Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hande kadi koyen foɗirte e sifa daɓ ay joni ay ɗo ko bawon ɗo, ay ɗo ko bawoni ɗo, ay ɗo ko bawoni ɗo, ay ɗo ko baw ay en keɓi nayi banani ay banani ay banani banani. Joni noon oɗo ba kanko woni oɗo ba mi haalinamo ɗum, kanko woni oɗo ba mi haalina ɗum, kanko woni oɗo ba mi haalina ɗum, kanko woni oɗo ba mi haalina ɗum. Joni noon tawda faami ɗum ngara mbaɗani ay ngal ɗo portal wonno bawo anne ko ɗo wonno bawo, ay ɗo wonno bawo ɗo fooɗani alay sago mbaɗa yeeso mum allif taƴƴo walla allif jowiɗo walla allif nde wawa addude ngel gongel ɗum andinma ka jiɗɗo fodde. Ay ba ko waɗede hen ɗiɗi gane wonno ko goto fooɗani oɗo allif taƴƴo foɗirte portal dow mbiɗa ko less ko bi, ay ɗo no mbiɗa ɗo ko bi, ay ɗo fooɗani sara fooɗa noon mbaɗa yeeso mum ko wiyete yanara walla ko wiyete jubriya yanara walla ko wiyete yoriti ko ɗum ɗo foɗirte less. To banggue portal dow noon foɗirte ko allif walla allif jowiɗo walla allif taƴƴo, ɗum ɗo foɗirte portal dow. Portal less noon ko jubriya foɗirte walla yanara walla yorit. ɗum saabi noon jiiɗa oɗo bi ɓeyda hen i goɗɗo mbawa fodde, ay mbawa fodde, ay mbiɗa bi ɗone mbiɗa bi ɗo wiyete ko bu wadde foɗirte ko wow walla wow taƴƴo. ɗum saabi mbiɗa ɗo henne ay bu fooɗani no jiɗɗa fodde nde mbaɗɗa ɗo henne ay wow taƴƴo woni boo, ay mbiɗa boo, ayde wadde ko wow o walla wow taƴƴo o pooɗirta ngal ɗo masgal ɗo noon ko toɓɓel ngel woni ɗo bee, ay bee o sera fooɗa ɗum ko jubriya mbatta allif jowiɓe dow muɗum walla mbaɗa yanara ha gasa allif jowiɓe dow muɗum no mbawa wiide bee bee, ay bee, ay bee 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 ko wiide bee ko ni polle ma poti ko jangate polle ko ɗo haaɗi ɗo so ɗiggi a yalti e majjeɗe polle a faami. portal dow nani foɗirte ko allif walla allif jowiɗo walla allif taƴƴo. portal less foɗirte ko jubriya walla yanara walla wirit. tural ngal ɗo
fooɗirte ko wow walla wow taƴƴo. Ngel ɗo toɓɓel fooɗirte ko jubriya pawa e dow hen allif jowiiɗo walla yanara pawa e allif jowiiɗo. Ɗo so ɗiggi a serti e majjere poolle, a serti e majjere poolle ko ɗo haaɗi. Ɗo janngata ɗigginaɗo seɗen janngoya weeɓan ma. ɗum ɗo kadi hande dawruɗen en kolliri gootal gootal, en kolliri ɗiɗi ɗiɗi, en kolliri poolle ko ɗum wiyete masɗe qur'ana arab en jalti e ngayni. hankadi jangon ɗum nde gattoyten taw on ɗiggini ko wiyete masɗe qur'ana arab, tawde Allah walli on kollama masɗe pular. hande dawrumi ko holli on masɗe qur'ana arab, hankadi jangde mon ɓuura yawde ko jangde codol mbaɗaten. ɗum noon wadde waɗirada ni ko ha ɓallo haqqillaji moɗon oɗon janga hen ndeɗo yontere, oɗon janga ɗum, oɗon paama ɗum nde gattoyten tawa Allah walli on paami. jon kadi mi ara mi rokka kadi jango pular ɓene ɓe windano men nde mbawata tugade haade men artoyde jangde wonde. ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kawla Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina. an jiɗɗo nadde e golle he mbatta ko 00 221 77 906 14 81 mbaɗa Yaya mbaɗa Ly jiya WhatsApp o ngara kaala indema yettode ma min kalama sarɗiji ɗi. so welima naata ayiɗa gacca golle jokka. ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kawla Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina. on jarama wa salam.